Allo. Oui, allô. En puɗɗo joni so Allah jaɓi. Inchallah. Inchallah dans l'instant. Assalamu alaikum bandiraɓe ɓiɓɓe fuutankoɓe wonɓe rewo e worgo funnangue hirnangue joɗiɓe e wuuro wonɓe e ladde en calminima en juurima en beltinima dendagal ɓiɗɗo pullo ɗo woni e dunde baba adama en bandiraɓe en joguima belemma ha wona seeɗa arde joɗade ɗo kadi e joddade moon bandiraɓe ko belemma no fewi no fewi ko kewɗen wiide kala e saaha sen joɗima ɗo kadi oɗo samedi en ñaguima Allah subhanahu wa taala no Allah rena dendagal ɓi pullo ɗo woni e dunde baba adama he sikke ala kadi e oɗo boros gondaɗo yo Allah renanen yo Allah ittanen oɗo rafi wonɓe ladde ɓiɓɓe fulɓe yo Allah aynu rena joɗiɓe e wuuro yo Allah aynu rena yo Allah ɓeydu sembinde galleji men diine e galleji men aada bandiraɓe wonɓe hôpital uji yo Allah dandu bandiraɓe jaggaɓe kadi wonɓe juuɗe laamu yo Allah hollit yo Allah woppu kadi ko wonɓe galleji ɓe cellani yo Allah addu cellal ko haajuji ɗi kadi yo Allah humtu bandiraɓe hande min gari ɗo joddade moon kadi addande on ko neɗɗo mo wattake présenté ko neɗɗo Sehil Macky Sall kadi koye puɗɗuɓe walla kadi koye dariɓe kadi ko wayne APR hande kadi woni député diaspora côté Congo walla gueɗe goɗɗe on banggue ko kanko ari hande joddade men ɗo bandiraɓe yidde hollidde on hollude holmo gadduɗen ɗo e jeesa moon bandiraɓe so ɗum ɓenni ala fo no mbatten en tottata hono Aboubacry Ngayda o salmina bandiraɓe sen gayni kadi duttoɗen ɓiɓɓe fulɓe ɓe salamu aleykum Aboubacry Ngayda bisimilla ma ɗo e radio Sadel FM e hono chaine men Des TV bisimilla ma calmina ɓiɓɓe fulɓe ɓe Assalamu alaikum ceerno Aba ko weltare tan e noddangal nodduɗa kam ngal c'est vrai ko nde Allah fuɗi fof ko nden yontata wallahi en programme ɗum laabi ɗiɗi hawre goɗɗum yanti hen surtout e ruttare e ustare jinnaɗo men o wallahi de passage ɗe nduwono bandiraɓe fof nduwono galle o fof ko arde tan yewtidde e bandiraɓe fuurankoɓe wiyoɓe mbimi e wimami ko weltare kadi ala ɗo haaɗi so bande noddima ar jewten ɓaadi ko onon jiidi saago onon jiidi lasli e moƴƴi tan ko jaggunoɗa fof goppa nootalla ɗum waɗi garɗen hannde nootade
mbawen yewtude e bandiraɓe mbawen kadi tundude kumpa e bandiraɓe mbawen kadi anondirde kadi e ɓe gandano eyyi tigi tigi Allah jarama a jarama ko kalɗa ko yooɗi waɗi fayida eɗen kewno tan kala e saaha sen jooɗima ɗo oɗo heure o yonti kala mo mbawɗen joddade eɗen gandi eɗen mbiya mbaggu hongata hoore mum kono noon en etoto somi namdima Aboubacry Gaïda holto jeeya hol parcours mum holno natire politique ma en garoy hen kono noon l'essentiel o tan ɗo ɗo gonɗen mbiyen oɗo joɗiɗɗo o hol parcours makko hol kanko hol joɗiɗɗo o mi hokkuma konngol ɓiɓɓe fuutankoɓe ganda hol joɗiɗɗo o ɓe gandano ɓe ganda andunoɓe kadi ɓeydo andutirade eyyi kono mbiɗa ni baggu hongata hoore mum ene muusa jomum haala holi kañum kono tan mbawide ken fuutanke ɓaade ken fuutanke noon ene yaaji fuuta men ne yaaji ene wayno banggue halayɓe e banggue laaw eɗen jiida toon e jogui toon koyngal jinnaɗo men gorko ne wayno ko laaw ummi boode laaw jinnaɗo men debbo ne ko kalajjo woni dande ma e to wuuro wiyetego Demet kono ɗeɗen ko toon kadi natɗen ɓurana haade men nadde école caggal ɗum nde natɗen école dañƴen entré en 6e paaɗen ko Podor gonɗen ɗon duuɓi ɗiɗi garɗen Dakar tawde jinnaɗo men kawme meɗen neɗo men o c'est vrai ko jinnaɗo gorko en guila eɗen jaari presque hitande e fawde walla duuɓi ɗiɗi taw ruttima e jommigo donc nehi men ko taniraɓe meɗen tani men debbo e tani men gorko e kaw meɗen kadi aussi ne gabbi gondude en par ce que nanni men école o ko destination men kam wonano école ko ɓurano wonno ko e nder Fouta tan sa innirama neɗɗo one kadi ɓaade ko jinnaɗo ma ko kawma ko on kadi fottir natɗen école ɗum waɗi jaaɗen Podor mbaɗɗen ɗon duuɓi ɗiɗi caggal ɗum garɗen Dakar jangguɗen collége goto ne wiye Pikine Est toon kadi kawruɗen e mawni men goto sehil meɗen guiɗo men ne wiye Sam Malal Konté e jeeyaɗo Sadel peut-être ma en gartu e nder hen gonɗen ɗon ha dañƴen BFM paaden lycée de la Fosse après garten lycée Limamou Moulay wadde bac meɗen ɗon dañƴen bac 1991 après paaden université Cheikh Anta Diop mbaɗɗen toon duuɓi tati nayaɓal ngal hawre année invalide waɗi grève uji ɗi keewi ni woni ƴettuɗen laawol faade e nder diaspora o gadirɗen noon kam ko Côte d'Ivoire hade men ɓennude Congo ne kadi wona ɗon jinɗen jooɗade jinɗen ɓennude ko Gabon yaade jangginoyde toon won diplomatie seeɗa keɓnoɗen ko wayno en keeɓi doc 2 sciences économiques voilà kadi en garino Côte d'Ivoire ne garɗen fof en mbaɗa commerce en mbaɗi ko wiyete BTS ko en gestion des entreprises hade men ɓennude yidde jangginoyde banggue Afrique centrale ɗo garɗen noon hawre caɗele mbaɗi e nder Congo wawa ɓennede kadi janggindegol kadi wawata rewde lawol wonno ko jangginde toon hokkata ko e nder Congo no wayno commerce o hokka woni natde no commerce jooɗiɗen toon voilà en 1998 voilà caggal ɗum ko guilay ga kam guila ɗen goni collége ha e lycée ha université koye mouvement associatif uji gonɗen association fedde pelle Pulaar pelle diwan e mouvement association élèves et étudiants ko ɗon kam puɗɗorɗen syndicalisme meɗen bon ko parti politique kam nden en naata hen c'est vrai mouvement ji nawrtuno yimɓe tan so grève yonti ɓaari koye hen jeyɗa aɗa wawi ardade mais nden eɗen gandi ko parti PS wonno au pouvoir caggal ɗum ko wayno LDMPT NPDS PIT PAI en e ande jeefen ɓen fof gonno dow kadi ko ɓen kadi mbaɗanno dirigé ko wayno mouvement ji grève aji ɗi ɗo hatta kadi so mouvement ummi tan enen fof en jaadata en kono ɓurɗen wadde découragé ko 1993 nde police ji mbaɗa e nder manifestation ngaji ɗi ɓerɗe meɗen kadi boni hen par ce que jimɗe neɗɗo kam fiya ɗum ha hawre ladial ene muusi ɗum waɗi kadi découragement gonɗen hen caggal ane invalide o waɗi jaaɗen ɗum caggal leydi tigi tigi laaɓi heɗotoɓen ɓe kadi paami ko kalɗa ko machallah jinmi tan ko artude hen parti APR a tawru ɗum
walla ala a bitima walla ala holno natirɗa e parti APR? aɗa andi bon so tawi leñol ma memama tan tawi ka dimo ƴiƴam ma dillat ko dogare ma ko a tinat ɗum eɗen mbaɗa suivre par ce que nde oɗo président Abdoulaye Wade gagné élection 2002 tawani men e leydi he 2000 l'an 2000 tawani men e leydi he caggal leydi tawi meɗen nden kadi ko joguinɗen tan ko yakare peut être changement ma waɗ e nder go leydi ndi par ce que ko décourage nomen ha jalɗen leydi ndi ko so tawi alternance waɗi ene wayno ma kadi hunde kadi woda kadi ko nati leydi ndi ɓaɗenen kam en pelliri en jalti en naati caggal ɗiɗiyaɗa ko dañƴen heddiɓe ga kadi ma wodno nawren ɗumen ha wooda ko dañi caggal ɗum nde président ari assemblée nationale haaluji ɗi keewi dévolution monarchique mo wadde yinno wadde o par ce que o waɗi convoqué ɓiɗɗo leydi ɓi président de la république ko ministre kadi joguiɗo gueɗe kewɗe walla ko reeni ko ene heewi kamo convoqué yo ara explique nder assemblée nationale haalana aduna fof ko waɗata géré ko hol halis o rewi hol ɗum ɗo woyi ɗum ɗon tan addi gañgu ha jomum yiɗama hen riwede c'est vrai ko aɗa andi wonko dimo jaɓata ɓaade aɗa andi ka diwoteɗo démission ha jahalla o ma ko ɗum président Macky Sall waɗi nde waɗi nde noon caggal en gonɗen mais relation ngaji joguiɗen ɗi eɗen jogui relation ngaji banggue région de Fatick to par ce que taniraɓe meɗen jahanno nden ko traite so yonti ɓe jahanno ɓe keeɓi nder Saloum ɓe keeɓi banggueji goɗɗi ɓe nder Ɓundu ewa ko relation ngaji ɗiɗon noon aɗa nana kaari aɗa nana kaari e kadi eɗen jogui kadi sehil men mo kalnomin nani o woni Sammalal Konté jeeya ko sahiri hande o jooɗi ko Pointe Noire eɗen calminamo so tawi omo heeɗi meɗen onne kadi ɓaade enen gonduno kadi ɗo Dakar en kawri Congo en jiitodiri en batti yadirde andama memaɗo o kadi koye galle mumen jeeya e bandiraɓe men wonɓe gaaɗe puɗɗima haalde haala leñam leñagu c'est vrai en jiiɗa nadde hen ɗa woɗɗoyde e leñam leñagu ndu par ce que enen gandi Sénégal naɓe fof Sénégal naɓe nde président Macky Sall président assemblée nationale waɗi démissionné nde caggal ɗum ɗo wonɓe o yaadi ɓen kadi gona haalpulaar en mais hankkadi wonti ko wiyete ko fenade so faama e neɗɗo hankkadi mo ɓernde mo ƴiƴam dillata e ɓernde mum fof wirtoto wiyene jinga ko nden jinguel ɗi premiére information aji keɓɗen mais ɓaadi won niveau mo joguiɗen kadi en mbawa wiide eɗen ƴetta position ɗum ɗo correctement mais puɗɗiɗen kam jogade hen acteur succéɗe ko à partir de fin 2009 début 2010 ko nden joguiɗen e option nder yidde yaade e banggue APR o ewa caggal ɗum noon ko vers fin 2010 o mbaɗɗen hen natɗen hen directement e nder parti o mbaɗɗen carte meɗen membre joguiɗen mais wona question wonde membre actif wona membre actif ko membre tan par ce que yonti jinguere yonti yidde yaade hen caggal ɗum élection noon aroyi e nder 2012 o mbaɗɗen hen e banggueji ɗo mbawɗen jaggodirde foof banggue diaspora o e walla e banggue to men to Fouta to jeyɗen to mbaɗɗen hen kunuɗe meɗen ha hunde nde kadi wawi rewde lawol voilà ɗum tan noon tan naatiɗen tigui bandiraɓe musidɓe tedduɓe heɗotoɓe radio Sadel FM walla mbiyon chaine mon DSTV ha joni jodiɗen ɗo koye député diaspora somi wi on diaspora no woodi diaspora Europe no woodi diaspora Afrique batte Congo ene haali en nani ko haali holno natiri politique hewɓe ɓiɓɓe fulɓe no natiri hande ɗo ɗo gonɗen politique o mo gonɗen banggue o holno natirɗa hen ha hande keɓɗa koyngal ngal keɓɗa ɗo waɗede député o aɗa yakoruno ɗum walla ala ɗum kam ko wiyete ko tan capacité ma jangde ma hokkima tan ɓe puusino hen kono ɗum alano e objectif ma bon c'est vrai que ari kala ko Allah fudi noon ko ɗum tan wonata ala ko mbawɗen hen au départ en mbaɗani intéressé nder hen min objectif han wonno adan nde jiɗam nde jarmi caggal leydi par ce que nden ko wayno sénat ne wodno walla conseil économique social ne wonno waɗi ko cooptage ne woodi taw a waɗiyani élection ngaji ngala ko liste watte eɗen ɗaminno kam janggo e jaam kam ken gasnoɓe nder politique sen ɗum caggal leydi mais nde référendum o waɗi diaspora o nanna hen
e nder constitution pour 15 députés ɗi 2017 ari en ngalano objectif nadde hen kam pour wadde campagne c'est vrai wonmo jaggantuno ɗen mais nde puɗɗiɗen nde waɗi au moins 5 candidature min goodi président wino noon ko paamodiri so tawi on paamodirani mami nel yimɓe caggal leydi ngara keɗo mon onon fof ƴetta dossier ji nawara bon nde ɗum yonti nde yimɓe min donki faamodirde Allah waɗi délégation ni ummo Sénégal min tini ɗum min mbi pour wadde maximiser chance uji amen ɓaari won tendance goto mo min goni il faut min mbaɗa multiplier candidature uji ɗi nde min mbaɗi multiplier candidature uji min mbaɗmi hen candidature am objectif am wona exceptionnellement nadde nder hen mi waɗi kadi candidature am min ɓe ngari mi wannoɓe départ wannoɓe candidat ɓe ngari présenté min nane mi ummi mi waɗi présenté c'est vrai mi waɗi hen CV en waɗi hen kayra diplôme aji dañmi ɗi fof e mbeɗa sikkine kadi e waɗi hen kadi profession de foi ɗum ɗon noon nde mbaɗmi ɗum déposé haala ka heewi seeɗa bon haala ka heewi nde mi takkama koye PDS gonnomi mi arti APR tan c'est vrai président Macky Sall wonno koye PDS arti APR mais min j'ai jamais milité dans un parti meɗa des parti goɗɗo bon dossier ji ɗi ƴettama nawama mi jooɗima ha saaha goto mi noddama wiyama dossier mo nenduɗa on e manque extrait de naissance moins de 3 mois kongo gonmi de kono dossier o kam je peux le faire y a pas de problème mi heɓ extrait de naissance ɓanmi extrait de naissance neldumi Fouta ɓe ɓannimi extrait de naissance ɓe neldiga e Dakar ɓe firti noddunoɗo mi o téléphone o on hokka caggal ɗum noon indam yalti e nder premier liste gadiɗo ɗo nde liste o indam nde yalti nde noon waɗi haala par ce que so yimɓe poɗodira tan wodat ma woda kam ƴettama min mi ƴettama yimɓe ɓene kadi aussi woodi hen ɓe beltaki et c'est normal haala waɗi caggal ɗum jonde jooɗama woodi noddaɓe ga garti gari ga e Sénégal joddima e président joddima e responsable ji parti o ɗum ɓenni élection o nde ari nde kamɓe fof ni salinoɓe ɓene fof naatti e nder campagne o mbaɗi campagne o correctement hamin dañi den presque 83% élection législative au niveau de Pointe-Noire bon banggue Gabon on a gagné banggue Cameroun on a gagné banggue Brazzaville on a gagné et Guinée équatoriale on a gagné ko parti APR o gagné ɗum donc yimɓeɓe fof hay salinoɓe adana ɓe mbaɗi hen juuɗe mumen e doole men e jawdi mumen ha mbawɗen waɗede élire voilà d'accord tigui tigui somi heeɗima ko kalɗa ko ko fate APR no ari tan posɗa candidat o waɗino haala no feewi e nder parti APR o par ce que ɓe mbaɗanimo reconnaître ko ka garɗo tan nattuɗa hen walla to gonnoɗa e on tuma noon a waɗi hésité tan a naati hen keɓɗa e an wolmo jaadunoɗa élection keɓɗa walla ala kono président Macky Sall waɗirta décret ji ni tan an kam poste ngo joguiɗa ngo an ka jaaɗo woote ha keɓɗa et aɗandi nde yonti nde au niveau de l'Afrique centrale ko 2 candidatures waɗi candidature debbo e gorko debbo o woni ko Gabon min goni ko Congo avec 2 suppléants suppléant gorko woni Gabon e suppléant debbo woni Congo mais banggue Brazza o noir hokka titulaire o nder ɗo min goni ɗo e nder Afrique centrale PDS ne jogui candidat muɗum candidat mum jooɗi ko Pointe-Noire goɗɗo nana jooɗi Gabon suppléant ji ɗi oye nana Port-Gentil oye nana Brazzaville bon c'est vrai won parti goɗɗo jaanoɗo hen ko wayno Osez l'Avenir Aïssata Tall Sall ɓen fof naatino hen mais ko wonti ko hankkadi ko élection minen Allah waɗi e nder Pointe-Noire tan qu'on avait presque 15 bureaux de vote eyyi 15 bureaux de vote ni so tawi 15 bureaux de vote fof waɗi au moins 500 personnes aɗa andi hay so 500 ɗi goto tan au moins 400 ɗi walla au moins 360 ɗi walla 50 ɗi no goto nde ɗum noon ko wonti hankkadi ko e nder Afrique centrale o kay ko liste Benno Bokk Yakaar wona liste APR ko hankkadi wonti liste coalition o liste Taxawu Sénégal e liste goɗɗo mo PDS o e liste Osez l'Avenir ɓen fof no gonno hen nde ɗeɗon min jeehi nde minen noon ko APR gagni e nder département Afrique centrale
Benno Bokk Yaakaar gagné nder département Afrique centrale voilà ari ko hankadi ko ɓurɗo wonde majorité fof on yahata proportionnel wona yaade deuxième tour ala hen gardiɗo o tan ko on ɓennata donc e nder Afrique centrale minen fof minen gagni ko Benno Bokk Yaakaar gagni ɗum waɗi ɓennuɗen nde eyi tigi tigi bandiraɓe en keɗima haala makko no fewi no fewi sikki ala wolɗo rewri haw heeɓi ko e jamaragal makko e haɓede hen haw heeɓi ko omo waɗimi ɗum mérité so ɗum ɓenni natanen yewtere nde no fewi ko ɓiɗɗo pullo woni ɗo ko député diaspora en tant ka ɗanniyanki a hokkama catal e ɗanniyankoɓe no garɗa e hebde leffol ko wayno wonde député o hande ɗo ɗon gonɗen batte Congo eko takki ɗum eko taari ɗum ko kalfinɗon ko hande ɗo gonɗon ɗo wonko change toon par rapport ko garɗon ko walla ha joni ene wonko manki aɗa andi nde président d' abord Macky Sall ari ƴetti pouvoir o ko tawi ko caɗele ɗe ne keewi e nder diaspora o ɗum waɗi gila adan ni gila o yaltani gila o waɗani élection présidentielle o yontani kanko diaspora o nane makko omo andi o waɗi kadi o waɗi diaspora o surtout o waɗi Afrique centrale o ari Brazzaville Pointe Noire o yehi Libreville no ɓaɗo waɗi leyɗele ɗe déjà omo andi situation yimɓeɓe no guurdi omo andi caɗele mumen par ce que haade makko ni wonde ɗum ɗon fof mo jogui bandira makko ɓurɓe hewde ɓurno jooɗade ko Afrique centrale omɓe ewa nde garɗen nde tawɗen ko probléme mo mbawɗen par ce que rôle député d' abord yimɓe yo gandu rôle député o député o wawa réglude probléme député probléme adda ɗum assemblée addi ɗum assemblée hawre e période vote de budget hawre vote budget noon probléme o hollira ɗum ministre garɗo so ɗum ɓenni projet de loi ji goɗɗi no goote e nder assemblée so projet de loi gotteɗo so tawi ministre mo ngannduɗaa ene garɗo o projet de loi o wonko mbawɗa haalde e nder heen par ce que hayso nawrani diaspora o walla nawrani yimɓe sénégal naɗo projet de loi goɗɗo ɓaade ministre o ari wonko mbawɗa haalande mo haw heɗɗoma mbaɗa heen so ɗum ala e nder commission ngaji ɗi binda courrier mbaɗa e ministre o nelda ɗum directement noon so tawi Allah newni hawre président de la république caɗele ɗe kadi kumpirinama ɗum nde min ngari nde min tawi ko probléme ene woodi ko probléme surtout probléme passeport ne wonno probléme de séjour ene woodi probléme de séjour ne woodi probléme retour au pays ne woodi par ce que yimɓe liggoto ha ngayna ha nayi jogo jawdi men ngara mbaɗa e nder immobilier bon arna ko ne hewno nder heen yimɓeɓe sodde galleji surtout yiɓe galleji ñaame taw walla promoteur uji arɓe nder diaspora ɓe taw ɓenne kadi wona hellifaɓe no feewi ñaama kaalisaji janen e jawdi janen jomum kadi taw so arti sénégal ga en ronka hayɗo hoɗi taw ala galle taw kadi walla jomum so ari kadi yiɗe wadde réinsertion nattude e nder golle wawa gollide ɗo en taw kadi alana ɗum doole alana ɗum sababu ewa nde garɗen nde probléme o gollen ɗo probléme aɗa andi leyɗele tawɗen waɗi ratifica ne waɗi projet loi ji hakkude leyɗele ɗe protocole uji goɗɗi protocole uji ɗi jinoɗen change jiɗɗen change ude ha joni eɗe andine won discussion ngaji gonɗi hen aɗa andini wonko wiyete commission mixte ne woodi commission mixte noon en général ko ministère des affaires étrangères ɗi leyɗele ɗiɗɗi mbawi ɗum waɗ mais minen nde min ngari nde min mbaɗi insisté pour min mbawa waɗede associé so tawi commission mixte no waɗe créé par ce que commission mixte no waɗe entre les deux ministères des affaires étrangères mbawa ɗum yewtidde so ɓe jewtidi minen min mbawa nannude hen doléance uji population mais noon ko min ngari ko min tawi ko commission mixte goto waɗi e nder fin 2018 début 2019 nden nde commission mixte o waɗi nde minen ɓe ƴettani min en compte affaires étrangères et ambassade o kamɓe mbaɗi noɓe mbaɗiri ɓe mbaɗi commission mixte maɓɓe ɓe mbaɗi ɗumuji maɓɓe ɓe kolliri ɓe mbaɗi signé ewa nde min ngari affaire sénégalais jiɗɗo nadde ko Congo no min tawi woni loi ji goɗɗi ɗon ma jomum jogo certificat d' hébergement jomum waɗa billet aller retour jomum yaha so yeehi wawa yewtide wawa nadde alors que congolais en ummo toon ara ɗo taw waɗani ɗum ɗon foof ko gabon c'est pareil aɗa wawi dañde visa ma nadde Gabon pour naata jettoɗa aéroport il faut kadi daña jaɓɓotoɗo ma au Cameroun il faut visa
min mbi ɓaadi réciprocité wonata e min jiɗa wadde namdade réciprocité par ce que réciprocité o so na haalama ko enen ɓuri wawde yaade Gabon enen ɓuri yaade Congo enen ɓuri wawde yaade Cameroun kamɓe hewɓe maɓɓe aroɓe ga enne ɓe fof en général ko janngoɓe tawi a wi aɗa waɗa réciprocité ko yimɓe men tan tampa ñaagiɗen noon ko condition yettade toon nde e condition wadde toon séjour o e liggade toon condition ngaji ɗi waɗi change mbaɗɗen ko wiyete mémorandum nde mbaɗɗen nde en dokki ɗum président de la république ɗum mémorandum mbaɗɗen en dokki mémorandum ministre des affaires étrangères tant so rikki Kaba ewa ɗino mémorandum fof nawri gueɗe caɗele sénégal naɓe wonɓe caggal leydi ɓe fof Afrique centrale particulièrement mais sa ƴeewi ene nawa leyɗele Afrique kewɗe ewa par ce que so tawi sénégalais ummoɗo ma yetto toon visa wayno leydi wayno Kenya ni hannde sénégalais presque wawa nadde toon ene muusi nadgol ngol no muusi alors Kenya so ɗum toon ari naata ɗo taw caɗele ngalana ɗum yim passeport mumen joguima carte de vaccination mum naati caɗele ngala ewa nde mbaɗɗen mémorandum uji ɗi gonɗen wadde suivre koreji men ene piye toon ene jane toon e nder brikaji c'est vrai no laamu ngu wiyata ni ala wawa ƴettude policier mbaɗa ɗum caggal sénégalais fof gonɗo ɗo saka noon wonɓe caggal leydi mais ko ñaagade mawɓe leydi ndi meɗen ndi yo jokkodir e mawɓe leyɗele gonɗe toon ɗe pour koreji men ɗi wonɓe toon liggotoɓe toon ɓe mbawa kadi sécurité mbawa waɗede e saraji mumen mbawa kadi wallede no danniri jawdi men mbawa wallede no liggori taw kadi janaka taw kadi aussi mbomaka ewa ɗum ɗon fof en darima hen probléme passeport uji ɗi kadi en kaali hen en ƴeewi e nder Afrique centrale bureau goto woodi Gabon nadde Gabon noon jaafo ko leɓol sirade tan weeɓani ɓaari noon ko Gabon ene jogii bureau passeport Congo nan ɗon Cameroun nan ɗon Guinée équatoriale nan ɗon Angola nan ɗon Centrafrique nan ɗon Tchad nan ɗon ɗeɗon leyɗele fof hay sino wona e juridiction Gabon ngoni on gonɗo ɗo noon ne wawi wadde tourné muɗum ara e leyɗele ɗe waɗa yimɓe passeport tawi ɗum wawa wonde pointe noir waɗe bureau passeport ɗum ñaguiɗen par ce que balise ene wonno toon en kalni ɗum hay ministre de l' intérieur adan en kalni Abdoulaye Daoud nde garɗen nde taw Abdoulaye Daoud yeehi wonno ɗon ko Ali Ngouille Ndiaye arno nden en kalni ɗum en kalni autorité ji directeur uji tawɗen ɗon ndi wayno wonɓe bureau passeport fof en kalni men caɗele gonɗe mais noon aɗa anndi passeport uji ɗi jogui ɗum ko ministère de l' intérieur représentation ɗum ko ministre affaires étrangères jogui ministre affaires étrangères wawa wadde exigé ministre de l' intérieur ko ñaagude wontata jiɗɗen noon ɗum ɗon ko bureau o yo won bureau gono pointe noire o yaha Brazza o waɗɗuno yimɓe toon passeport o waɗe leydi ndi o nder leydi ndi wonɓe ɗon ɓe ngara e capital tout ngara Brazza walla ngara pointe noire mbaɗen hen passeport ɗumen so yeehi Brazza ɓuuri ɓatta toon kadi ngara toon Kinshasa nan ɗon yimɓeɓe kadi ɓe jaha Kinshasa yimɓeɓe kadi mbanne toon passeport ɗumen wasa par ce que so tawi yimɓeɓe fof ko commerçant ji ɓaade koɓe commerçant ji noon koɓe ɗannotoɓe tawi jomum passeport mum gasi ma arta ha Sénégal pour waɗa passeport ene muusi ene keddi voilà on banggue so ɓenni kalɗen haala immobilier o immobilier o il faut yimɓeɓe daña ɗo koɗi nde kalɗen immobilier o nden ɓe kolliti meɗen ko tant que coopérative uji mbaɗaka yimɓeɓe ndentani ala ko mbawɗen heɓde hen nde duɗɗen kadi kalanɗen yimɓe kadi ma coopérative uji mbaɗe ewa so tawi noon ko coopérative mbaɗe aɓe gandi situation no coopérative waɗirte walla laawol ne woodi toon e nder ambassade walla nder consulat no ɓe dokkaɓe laawol no ɓe mbaɗiri e coopérative uji mbaɗe pour so jomumen daña ga leyɗele mbawa dañde mahenede walla mahana koye mumen leydi heɓɓama tan jomumen mbawi mahande koye mumen mahana koye mumen taw arnaka ala hen taw fof rew koye banggue laamu ewa caggal ɗum ɗon ko wayno moyen de transfert d' argent ƴeewama ko jaafoɗa e publicité o ko Western Union tan walla MoneyGram en joguino moyen no neɗɗi kalisaji ɗi gaari ƴeewa to o souvent yaha ha 10%. Sa neni 100 000 ma joɓa 10 000 taw ɗum fof ene muusi ma ƴeewe kadi e nder leydi ndi holno wawi waɗirede yimɓeɓe mbawa ƴettude kalisaɓe men déposé ɗum e nder banque araga e compte men Sénégal taw caɗele gaɗana ɗum nde kalden ɗum nde ɓe mbi ko ma banque uji ma mbaɗe ma banque waɗi so banque waɗama e nder ambassade fof représentation diplomatique fof ma représentant wonɗon so woni ɗon kala sénégalais jiɗɗo walla taw won banque gonɗo e nder leydi ndi ene wawi jokkodirde oga banque taw
déposé kalisma en ara leydi ndi taw caɗele ngala hen ewa caggal ɗum noon ɓe kolliri caɗele gonde e nder ouverture de banque par ce que waɗino saaha goto banque waɗino banque ne wiye BHS waɗanoma Gabon waɗama Cameroun ko yimɓe mbawa dañde galleji kalisaji ɗi ñaama c'est vrai kalis mo Cameroun Gabon joɓama ha laaɓi Cameroun ha yaltino mi anda so ɓe rewanoma kam ha wiyama yoɓe jooɓe kalisaji mabɓe ha décret ɗum ɗo ɗum yalti proposition e somme o yalti women fof ne anduno waɗi déposé no foti yiɓide kalis ma heɓide noon kalis mum ɗum ɗon fof ƴiyama caɗele ɗe ɗon ɓaade eɗen goodi wawata ruttede ma safre ɓaari adan waɗino caɗele ko wattidi ko ma fewnirende yimɓeɓe mbawa d' accord ko kalɗa ko ene wayino bandiraɓe ɓiɓɓe fuutankoɓe wonɓe diaspora keɗima ko kalɗa ko kono noon so tawi mi rutto ko fate passeport uji ɗi ha joni ne jogui probléme ko fate nadde e leyɗele he ene jogui probléme ko fate hono autorité ji ɗi yiide ɗumen ene waɗi probléme donc ko kalɗa ko en tant que ka député jogui ɗum ko entre l' état et l' état est ce que onon ko dogonɗon ko fof est ce que wonɓe toon ɓe koɓe goytoto ko won koɓe puɗɗi hen yiide yitere depuis président Macky Sall laami eyyi anandi yimɓeɓe fof go fof wawata probléme aji ɗi hasimɓe gondi probléme aji ɗi eɗi mbaɗi général mais no waɗi ɓe ngalana ɗum won hen ɓe ngala ɗen caɗele mais ɓurɓe jog caɗele ɗe ɓuuri hewde eko ala ko ewa minen ko addude doléance o sa addi doléance o ndewa doléance o sa rewi doléance o a haɓata a sekata par ce que ma porsa ndewa hen mais la ça fait joni 7 ans e Macky Sall gasi ha 7 ans goɗɗo gasi ha joni yimɓe wonɓe ɗanniyankoɓe ne jii toon caɗele surtout ma e oɗo covid 19 ma en garoy hen hande passeport o e ko kalɗa ko ɓe jogui caɗele hande carte séjour aji e tiddeɓe e nanguede daña jawɗele ma nawte hande koye Afrique gonɗen ɓawri Allah hokki en député ji diaspora ene jogui projet ji l' état sénégal o est ce que ha joni dañde autorité haaldude ɗi est ce que wona on banggue woni caɗele en calaki caɗele ne goodi ɗo e leydi ndi par ce que caɗele goodirɗo e leydi ndi ko autorité ji woni hen ɓe mbawa yiyede ɓe mbawa mais ko ɓuuri hewde taw ko onon goni ɓe mbawa yiide autorité ji eyyi minen e koye amen won autorité ji uddana min baate minen député ji ɗi en uddana min baate sowona session wooda so session woodi jomumen so gari mbawa yiidume walla mbawa haaldeme mais en général woni baate kewɗe ko uddiɗi ɗum wiyatama ala ne woodi baate nanɗo ko uddiɗi baate ɗene kadi koye nder systéme o joguiɗo jeeyiɗen kadi en kucciri e président en kalni ɗum d'une manière générale ko député diaspora ɗi kalnima ɗum député ji Benno Bokk Yaakaar ɗi foof kalnima ɗum e nder laabi ɗiɗi walla laabi tati laabi ɗiɗɗi fof walla laabi tati ɗi fof o hokki hen nden adana premier ministre ne wooda nde waɗa élire réélire deuxième 2019 o waɗi min recevoir député ji Benno Bokk Yaakaar ɗi fof on doléance ko ministre uji walla directeur uji yimɓe men ene satti on kadi haalnama ƴettinoto o woda kadi nden premier ministre o e hoore mum o ittani ɗum mais o haalani ɗum o haalani directeur de cabinet mo maɓe daro hen pour wawa yettede aɗa andi ko wayno ministère des affaires étrangères sene ƴetta décision faade caggal leydi e tintintami par ce que c'est l' état ko exécutif minen ko min législatif en ministre d' intérieur so felliri waddi coordination e ministère des affaires étrangères ene nelde mission pour fewnide passeport walla carte d' identité ji tintitamin par ce que koɓe exécutif min komin législatif joni noon gila e nder 2019 he caggal 2019 nde min gari nde président jooɗi règlement intérieur o changea ɓe ɓeydi hen ko évaluation des politiques publiques évaluation des politiques publiques o wondi ko kala koɓe mbaɗata amin mbawi wadde contrôlé ɗum noon ene waɗi koɓe mbawi wadde mi tintinde min hen koɓe portinde min obligatoirement won kadi koɓe kollirta min par ce que exécutif waɗata géré minen ko contrôle min goni ewa joni noon affaire e passeport uji ɗi e si on prend l' exemple du Congo
2019 o ɓe puɗɗinoɓe nawino toon mission goto mission o ari ko Pointe Noire dans les normes mission o ko 21 jours ɓe mbino min de namdimi par ce que secrétaire général ministre des mission yi mi yanjimi secrétaire général ministère de l'intérieur noddi téléphone o wiya mission yihi ko pour 21 jours le mission waɗi une semaine Pointe Noire wi ko ne faye Brasin waɗi toon une semaine après arta mbimi nde timmi ɗum nde kadi noddumomi kalanmomi mais kamɓe aɓe jogii kuule maɓɓe c'est à dire que mission ministère de l'intérieur so yalti ene jogii délai mo foti hande haadde galleji e min politicien o noon walla min représentant du peuple mi wawata famde ɗum mais kono aɗandi so tawi ko alano so waɗi ko caɗele waɗi ɗum so tawi wiyama hande onon yon gon député ji diaspora meeɗano wadde e Sénégal pour hokkude président Macky Sall andude caɗele diaspora naɓe andude yidde diaspora naɓe ɓeydi ko diaspora naɓe ɓeydi ɓe totti on ɓe mbaɗi on ɗon janggo jam on mbaɗama ɗon so wiyama hande so tawi aɓe mbaɗa walla ɓe keɗota kon ɓe dintota kon est ce que ɗon caɗele ɗe ngala ɗon no mbirumami ni exécutif ne jogui lawol mum e changement poɗɗo wadde o noon ko à partir de oɗo saaha nde évaluation politique publique naari nder assemblée nationale ko oɗo saaha changement ji ɗi poti yiyeede par ce que oɗon projet de loi oɗon loi waɗama voté e nder référendum 2016 ɓeydama e saɗino député mais application makko ko hikka ɗo fonno darade ɗo par ce que ɗo fonno darade ɗo ko nden so tawi budget votama ministère de affaires étrangères ambassade Pointe Brazzaville heɗi budget muɗum ko ɗon tan yahata ɓe keɓat budget maɓɓe mbaɗira noɓe mbaɗiri ni no poti waɗiri ni no ministére o holliri ɓe ni mais joni ko budget programme budget o change so min jeehi minen amin jogui possibilité et droit aussi yaade wadde contrôle tawi ko wiya hoɗɗo fonno yaade ɗo est ce que yeehi toon walla yahani toon mais so tawi noon exécutif o waɗat minen min mbaɗa hen associé kadi e nder golle exécutif o woni état o wona min ƴetti golle maɓɓe amin kadi amin golle amen e golle maɓɓe fof amin ndendini bangeji ɗiɗon wona e nder e député o woni so caɗɗele ɗe ngari ko won ko yaadata exécutif bangue mum état o ko bangue mum état o noon est représenté par ambassade uji ɗi e laji ɗi a faami législatif o ko député o mais so tawi no aɗa adda caɗele ɗe no ɗe mbayi hewde no ɗe mbayni ɗe mbawa gasde ñalawma goto ɗe mbawa gasde hirande wodere ɗe mbawa gasde e législature goto caɗele ɗe no ɗe goori ni no ɗe poti yettoyade ɗo c'est vrai ko joni waɗi yimɓe mbatti heɗede so ɓe gari aɓe keɗo hay sinno caggal ɗum mbimami ko baafe ɗe won uddiɗe mais aɓe keɗo aɓe nano kala ko ene waɗi kadi so tawi yonti yimɓeɓe kadi mbatti famde enen député c'est vrai ko won wonɓe ɗo député ji wonɓe ɗo ganda min ko Afrique centrale Côte d'Ivoire jeaka hen walla taw ko Ghana jeaka e Afrique centrale jomumen mbiyat tan ko diaspora et c'est effectivement c'est vrai par ce que kala ko mbawɗa wadde défendre gonɗo Afrique centrale mbaɗa défendre gonɗo Gabon walla gonɗo Italie walla gonɗo eyi bandiraɓe en gandi émission men o en keeɓi hakkude bandiraɓe kala joguiɓe ko mbawi hen weddade bisimilla mabɓe eɗen ketta numéro téléphone o udditama eɗen gandi joguiɗen tan ko 1 heure donc noon 1 heure ne famɗi ko yiiɗa haalede ko ne heewi kala yiɗɓe addude hen miijoji mumen ko fate wonɓe diaspora walla joɗiɓe to batte Afrique batte Fouta to bisimilla moon 07 83 01 05 26 walla waɗa 33 752 53 33 06 kala yiɗɓe noddude bisimilla mumen mbawa jokkodirde men e émission o eyyi joni bandiraɓe garten hen seeɗa a haali no mbiruɗa ni min nani min paami no mbiruɗa ni sikki ala wol gonɗo e ɓoggol ngol ƴeewen nannudemo kadi duttoɗen e émission e toɓɓere men nde allo assalamu aleykum maaleykum salam innema maaleykum salam innema to noddata
mbiɗen Petit Diaw noddanmi ko Angola. Petit Diaw to Angola a salminama juurama a weltanama bisimilla ma a heeɗima koɗo men o ko haali ko. A salmitama a juurama a weltanama. A weltanama no feewi. Mi salmini mi salmini kono ma o. omo heeɗima. mi salmitima Diaw. Ko gayde de. eyyi tawaɗo selli. alhamdulillah. mbaɗɗa e golle. en gondi Congo ma en gandidira ko. en gondi Congo ma en gandidira no feewi. en nandira tan ranni. no woodi. mi salmini mo no feewi. eyyi mi jogui tati faaɗe ha faaɗe nayyi jafoɗa so waɗanima dérangé gay. bisimilla aɗa hetta saɗa jogui question ngaji. heɗo aɗa heɗa. première question est ce que aɓe gandi Angola ala ɗar ko député de diaspora Angola ko hen jeeya est ce que mo andi Angola ala consul est ce que mo andi nombre sénégalais wonɓe ɗo henne Angola est ce que institution Macky Sall meeɗi haalde haala Angola hamin jaare 4000 Sénégal Angola min kalta e coronavirus min mbatta e sorare e vol bono rapatrié pourquoi go question ɗiɗo bo konko question député diaspora o nani ñenden ko kewi portloir entre kalidde boñi e suhaɓe jeune sénégal nani on nani ɗon ɓe o sohi sans autorisation min mbimo pourquoi mo sohama o wi ko ministre étranger wiɗo ministre affaires étranger sénégal yo sénégalais nango wona kalidde boñi nango taw nango hamo kalidde tawake o woni ko sohi so ɗum ɓenni association sénégal nani wonnoɓe kongo min hemin wonno bon min piino ɗon kaalis renndinaaɗo ne wiya tereji sénégalais à Pointe-Noire holto ɗum yarata tereji suwaɓe sénégal nan gonɓe Pointe-Noire kokkino kaalis aɗa heewi wiya mo fof mamin pecce tereji to tereji ngon hoto tamin jarata tare konko ko politicien amin naami makko e sénégal nan wonɓe Angola 5000 sénégalais men ɗo en wonduɓe galleji mum mijitahoɓe Amadou Ba mijitahoɓe Assane mijitahoɓe consul mijita député diaspora mijitahoɓe est ce que ɗum mbeɗa waɗe d'accord so ɗum ɓenni mi salminimo mi juurimomo mi weltanimo wonani a weltanama no feewi Petit Diaw sikke ala merci beaucoup question ngaji maɗi ko baɗɗi fayida no feewi no feewi bandiraɓe ko musidɓe tedduɓe ha joni gonɗen koye radio Sadel FM kala jiɗɗo jokkodirde men tan tonggode nde kala jiɗɗo wadde tonggode nde assalamu aleykum allo allo no mbaɗɗa ceerno mbeɗa wawi mawɗumni ko mouhamadou siraji ba mouhamadou siraji ba to New York Amérique allo no mbaɗɗa Hammadou Siraji Ba to Amérique elen manki leerde mom noddi elen manki leerde ok a jarama eyi ƴeew yettinde question Petit Diaw ko namdi ko voilà seydi Diaw mi salminima mi juurimama Angola jeeya koye juridiction amen koye Afrique centrale jeeya koye juridiction mine madame Binta Seck Angola waɗi ko consulat honoraire waɗi ko consulat honoraire nombre de sénégalais wonɓe toon ɓe mi wiyatama mbeɗa andi mi wiyatama ene woodi ko ni foti walla goɗɗum c'est que sûr ko élection législative ndi woodi nde ene anda noon nombre de sénégalais wonɓe toon so tawi noon a wi ko 5000 walla 4000 sénégalais ngoni toon ne wonde est ce que kam donc no élection waɗi ne onon gandi nombre wonɓe toon sénégalais ji mais la sumamala on ganda ɗo foti voilà won waɗɓe inscrire par ce que caggal ɗum min kawri min mi yewtide responsable maɓɓe gonno toon APR o responsable APR gonɗo Angola o nde o ari no Brazzaville min kawri min e makko e président Macky Sall min kaldino haala Angola mais yo fam minen député ji ɗi min ngala billet min dokketake billet yaade Angola min somi dokkama 2 billets min jogui par an somin dokkama billet ji mi mbatte ko Dakar Pointe Noire Dakar Pointe Noire Pointe Noire Dakar ay yaw problème la min ngala ɗin biyeji so tawi kanko Petit Diaw nde haala covid o fuɗɗi wonko haali hen jafuɗa wona kuppudema allo no mbaɗɗa aɗa nanami
oɗo de mataw en dañal nandirde ko kaltaɗo ko ne waɗi fayide no feewi aɗa yaranno e polti jaw wol ko haalno voilà ay yimɓe ɗum première question ko consulat honoraire woni toon minen min nganndi consulat honoraire nan toon guinée équatorial consulat honoraire nan toon mais ɓe mbawa hedde consulat général noon ko ne waɗi sarɗiji muɗum wawata wonde bon ko amadou ba noon ko amadou ba ko haalata hen walla ko foti hen haalde walla ko ministére affaires étrangére foti haal ɗum ko représentation diplomatique gonɗo angola o angola jogui ɗum ko gabon kanko juridiction makko kanko petit diaw juridiction makko woni ko gabon mais so tawi omo waɗa intervenir waɗata intervenir ce qui se passe à Pointe Noire ewa yimɓeɓe yo mbaɗ attention inde réseau sociaux ji ɗi ko haallo Kalidou Sow jaggi neɗɗo soki ɗum réseau sociaux waɗiraka ko ñangue waɗiraka ƴettore joni heɗimo ojjoji ɗi o wiyata ɗimo wiyata mo jaggo soki o kanko joni o hol toñƴo walla hol toñaɗo ɗon suka toɗɗo sénégal najo aɗa andi de covid o ari nde kaalisaji ɗi ngari yimɓeɓe mbaɗ waɗɓe inventé ko 400 millions ari to yimɓeɓe jaggi kaalisaji ɗi ñaami ko 300 millions ari to yimɓe ñaami ko ɓe mbaɗini kaalis walla mbaɗini kaalis ala ko ari toon so 10 millions ari toon 33 10 millions ari Fraka 10 millions ari Pointe Noire caggal ɗum ko 33 millions 700 ari toon caggal ɗum ɗon ha joni goɗɗum artan toon yimɓeɓe mbaɗa avancé des choses ɗi ngannduɗa henne rewani lawol hakkude Kalidou bonni e petit o pourquoi o haalani petit waɗama convoqué consulat wonko haali ko ƴetti petit o ko haali suko holko haalno e réseau sociaux ji suko haali ko gadimi heɗade haw waɗa o wi koɓe keeɗi 400 millions ɓe ñaami yoɓe kalani kalise mabɓe ɗi nani budget Pointe Noire timmani 400 millions ko 10 millions an mbiɗa ko 10 millions adi arde 10 millions ari Brazza 10 millions ari Pointe Noire woni 20 millions 33 millions 700 ari toon so ɓe mbi ko 400 millions ari toon petit oɗo mo wiyata o wi ko 400 millions hiɗimo o jomum o neldi e nder pandelaji ɗi yoɓe mbaɗ manifesté ɓe jaaha ambassade to leydi ne waɗa confiné mbiya aɗa waɗa manifesté jaaha leydi ko leydi janandi gondi ɗo gonɗuɗa ko haali Kalidou bonni soko mo haali ɗum jaɓantamo ɗum min mbeɗa wawi wiide komi homme politique ko mbiɗɗa an fof ne wawi ɓennude mais wonko mbiyata aba ne pottuma plainte on mo yani o koye l'état o woni walla wona e l'état o woni mo yani o woni mawɗo communauté sénégalaise o yane mum o yane consulat o yimɓe consulat ɓe o yane laamu wongu ɗon ngu laamu ko ambassade watta ko député suusa wadde par ce que min mi ala toon immunité walla goɗɗum mawɗo colonie o yane mum on ma porte mo plainte andinamo laawol o waɗama convoqué consulat pourquoi o haalani waɗama consulat o mais so tawi ko terrain ngaji jeune sénégalais association min mbeɗa andi wonno e association des jeunes sénégalais nde jettimi un certain âge à 36 ans 37 ans mbimi komi wawa continude kono mi yeehi ha 40 ans mbeɗa waɗa cotisé mais terrain ngaji ɗi nde ɗi ngari nde min mi naatani hen ɗum ɗon ce n'est pas le rôle du député so tawi wonɗo rewi ɗo rewi association kanko so tawi won ko wanno hen cotisé walla omo joguino hen terrain responsable uji association ɗi no nguuri yo noddu ɗumen o haalde mumen aɗa andi wonko wawi nawordemi min nawarami won goɗɗum mi watta hen hunukam par ce que waɗani relevé le domaine communautaire waɗi le domaine individuel d' accord aɗa andi wonko haali ene foti ƴewtede ko fate Angola ala gonanɗoɓe toon son 4000 sénégalais to Angola to no politique o waɗano nde waɗama recensé andama wonɓe toon kono asumamala ala andaka no foti wonɓe toon caɗele gondaɗe ɗe haydara ala gonanɗoɓe toon e laamu est ce que ɗum ɗo laamu sénégal yabakiɓe aɗa andi gueɗel gotel no woodi état so waɗi nde nommé ambassadeur o wiyama kañum jogui charge mo Angola ko kañum foti yaade Angola ƴeewoy ko woni Angola ko ambassadeur to jooɗi
Gabon. Gabon jooɗi. Gabon jooɗi. O heddi ko kanko on meeɗi yewtude makko ɗen geɗe walla on meeɗa haldude ɗen geɗe? ɗen geɗe hay ministére Sidiki Kaba e Amadou Ba min jewtude men probléme Afrique centrale d'une manière générale mbiman hay probléme Afrique to ene centre Afrique probléme Guinée équatoriale probléme hay Sao Tomé min jewtude mais je m'inscris en faux o wi ko 4000 sénégalais nan toon so tawi 4000 sénégalais nan toon combien sont en règle sur combien ne sont pas en règle par ce que aɗa anndi eɗen mbaawi wonde wuro ko wayno Pointe Noire ni mbiya ka sénégalais aɗa jogii passeport ma sénégalais aɗa jogii carte d'identité ma sénégalais mais a ala carte consulaire. Mais on est d'accord neɗɗo kala garɗo e leydi aɗa jogii droit jogade carte consulaire mbaɗeɗa recensé ngannda est ce que consulat honoraire eyi consulat honoraire nana Angola nana Luanda darowol consulat honoraire jafra wol gonɗo e ɓoggol ngol allo allo maaleykum salam o Mouhamadou Siraji. Mouhamadou Siraji no mbaɗɗa? No mbaɗɗa e tampere? Vous appelez depuis les États-Unis. Depuis les États-Unis no mbaɗɗa e tampere? Jetta Allah no feewi min jetta Allah no feewi. No mbaɗɗa e liggey no mbaɗɗon e ko wonda toon? ene wonda kono yettere Allah no feewi. Alhamdulillah alhamdulillah. Wonno enen peeji men ɗi ene mbaɗi organisé. Organisation mo ngannduɗaa ene ɓuri Afrique. ɗum ɗo fof koye geɗɗe ngannduɗaa yimɓe ene poti heen waɗde préparé koye mumen par ce que hannde Covid janngini en ko heewi e leyɗele men ɗe haɗon woɗɗoyde heen ni mboɗiɗi salminde invité ma o monsieur le député ala amo heɗima l'honorable député honorable ne heɗima ɓe ko min ndenndani parti ji ni kono minen kam ndenndi yaltude lycée Limamoulaye e min duwonomo kadi jihnaɗo makko dottiɗo o eyi amin yo Allah yurmamo yaafomo amin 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 ye mais ko haali wattan ko ba sikki ket poosi ɗumen no heddi kanko so tawi o jaabini heen no foti jaabuɗani ni walla o jaabaki te ba sikki ko feeñi ko woni o jaabaki heen par ce que ɓe ngalana ɗum solution par ce que député ene foti jogade une mission première une feuille de route so taw ko wattidi haalde ko ne hulɓini wiide wonde waaji ɓe mbawa toppitade ɓe ngala kayitaji enen fof ne jeɗi annoto ende hay goto men alano kayitaji en jaha ha jooɗi en dañƴen kayitaji poɗɗen namdade mo question dëgg dëgg ko holno Sénégal naaɓe gardi e jawɗele dañaji joni Sénégal ɗe côté économiquement hono Sénégal naaɓe joƴƴidirte Sénégal keddo toon ene liggoo toon enen dañi ko foti dañde ko taw jahani e leyɗele janen hande la géopolitique du monde a évolué et hankadi l'extrême droite est en train de gagner du terrain dans les pays développés comme l'Europe et les États-Unis ko wayno États-Unis ene jogui baaɗo hono Donald Trump ko baaɗo hono Londres enen jogui toon ko Boris Johnson enen jogui yimɓe woɓɓe e leyɗele goɗɗe ɓayde noon hankkadi jawɗele men nga en potani fadde sa en fodde 10 minutes allo ɗum wallata d'accord yeah mais ok donc ɗon no jimmi hankkadi fuɗɗirade e namdademo question goto tan namdademo question goto eyi par ce que enen kalɗen ko démocratie comment se fait que un non militant de APR de Benno ene waɗi choisir comme député de la diaspora est ce que yimɓe ko kalata ko wadde APR ce sont les amis c'est la famille c'est le clan démocratie waɗama relégué caggal ɗum ko gonga walla wona gonga ok Allah jarama monsieur Ba s'il te plaît Abba naam voilà
Non, attends, s'il te plaît, le débat devient intéressant. D'abord, un point clair. Mohamed Siraj, nous avons député APR comme député des Sénégalais. Nous avons député militant APR comme député sénégalais. Ça va élire qui représente l'ensemble des Sénégalais. Halnam ko kalmi halan yimbe be ko kalmi mi wiyani sénégalais mo ala kayraji to pitaki yani man non de mi wiyani mo yedum lab mi wiyani man non kadi non militant so tawi an bida ka wanani affaire to wad critiquer on bangue débat men fotani yarude bangue ka militant walla wana militant aussi la walla d'accord don tigi tigi labi ko bibi sénégalais jidi ko mi yettaki won mi gasnani halam taw on noddi sénégalais ji hewbe ngala kayitaji reconnaissance ko abena jode leydi ndi walla be ngala leydi e yobe mbad carte consulaire hay carte consulaire honoré no bara carte consulaire be mbade recensé be ngande no be poni der consulat don ko lawol kanko ko clandestin o wonno États-Unis o joni ma États-Unis ko clandestin haw régli situation mo ene wawi ni taw hande o mon don jogi taw jogo passeport sénégalais taw mo jogi passeport leydi ngoni d'accord so tawi a felliri jogade passeport wiide ka sénégalais are leydi ndi ko boni ko fof namde représentation diplomatique ma woni jaha kollitade ari d'accord caɗele kewɗe ngari e covid o kolliri meɗen ko sénégalais ji ɗi won ummotoɓe jaha mission ngaji mbaɗa toon 1 semaine 2 semaines taw jetta ganda hayɗo ambassadeur walla waɗo consulat ngol addani hay gouvernement o caɗele ɗon enen jaadi ɗon neɗɗo so ari e leydi ne foti yaade heɓa carte consulaire may dutto e question ngaji ɓe mbiɗi wol gonɗo e ɓoggol ngol allo maaleykum salam allo ene gasa aɗa wawi noddidde duttoɗen e ɓoggol ngol a tottitama question ngaji ko haali ko aɗa yaranno to batte Angola to ko ɗon jarannoɗen ene wayno hawtima question ngaji ɗo pour yimɓe batte Angola o Angola jeeya koye représentation diplomatique mo Gabon kanko Petit Diaw son watta intervenir banque Gabon comme un résident à Pointe-Noire mbeɗa sikki débat men o hande addani oɗo ko APR walla oɗo mi o ko député APR walla mais je suis pas élu sur la base de APR je suis élu sur la base de Benno Bokk Yakaar mais nde élection o gasi je suis le député de tous les Sénégalais so yiɗi gona e opposition so yiɗi gona beddotoɗo kaaje so yiɗi gona jennowo mais komi député ma par ce que ka sénégalais de l'extérieur koye juridiction mo gonɗa ene woodi so tawi noon débat aɗa yiɗi wadde centralisé pour wadde nawde banggue goɗɗo en jarata banggue goɗɗo sen garti garten no probléme wonɗo duttoɗene ko débat ɓurɗo ɓe heɗotoɓen ɓe ko cohli ko jittuɗen mbimi ko duttoɗen hen par ce que sukaɓe wonɓe caggal leydi ɓe holno ɓe pamminirte haɓe huuɗe caɗele kewɗe wasa heɓtade ɓaade ko Allah hokki ko ɗon gardi allo assalamu aleykum maaleykum salam indema to noddata haydara mi salminima o ko noddata ko Libreville ne wiya Mamadou Ba ene jeeya cuuɗi men boynaji Mamadou Ba Libreville cuuɗi men boynaji bisimilla ma heeɗima honorable mi heeɗima honorable Afrique centrale mi salminimo juurimamo weltanimamo min namdalam ko faade mabɓe wonande koppareje ɗe président de la république nelduno wonande wonɓe caggal leydi minen gila affaire o waɗi ha joni min jiyani on an to gonɗa holto Gabon min gonmi ko Libreville Gabon o ha joni on jiyani on banggue min jiyani ɓe mbino min mbawa arde ambassade wawde heɓde kalisaji amen go fo yo uddide ɗum ɗo compte Airtel Money min gudditi Airtel Money depuis la haydara min jiyani ko an tan walla ko ɓe gonɗuɗa toon keɓani ko woni ɗo ko ɓuuri hewde ɗo e Libreville heɓani kalis mumen d'accord eyyi to wonti kadi ko jogade carte consulaire minen ko min naati leydi ndi ko emin gonde consulaire par ce que a wawa wonde leydi he jogoɗa carte séjour tawa a ala consulaire sa ala consulaire
sansude sukat ɗum ɗo maɗa 4 saison nama jippiri ay kalis o noon wona kalis kokkal ko kalis mo min jeyani koye amen c'est contribuable l'argent contribuable sénégalais d'accord aɗa jogui question goɗɗo ɗum tagi min belnaki ɓe no ko ni foti min belnaki ɓe min cohli kalis o d'accord a jarama ok a jarama a jarama a weltanama no feewi honorable oui a heeɗima ko haali banggue toɓe keedi to mi heeɗima ko haali ko mi weltimamo kanko Mamadou Ba jeeyaɗo to boynaji ko haali ko won waɗɓe mi interpellé e kaalisaji ɗi waɗɓe mi interpellé e kaalisaji ɗi noon ene keewi premiére waɗɓe mi interpellé jiɗmi haalde hen tan ko premier tranche o premier tranche o omo andi Gabon kon ko heeɓi ko Gabon heeɓi ko 12 millions 12 millions ɗiɓe keeɓi ɗi ko ɗiɗon ko yimɓe waɗɓe toon bloqué ɓe cellani wonduɓe covid o walla étudiant ji walla mayɓe covid o ɗum ko deuxième tranche o ari deuxième tranche garɗo hono ko 176 millions 100 mille 176 millions 100 mille sa ƴeewi nden on période jusqu'à on période wanno inscrire ko 4491 sénégalais mbanno inscrire plateforme Gabon goto fof foti hebde 50 000 a faami go fof no foti hebde 50 000 jafoɗa koye texte o koye papier o ngommi e nder 4491 ɗi ko 3522 ngoni éligible 3522 ko ɓen poti hebde go fof 50 000 e nder 4491 wannoɓe inscrire nde en adanɗe mi annda kanko Mamadou Ba o so tawi inde makko ne wonno hen walla inde makko ala hen mais ce qui est sûr ko inscription o continue ha le 31 mai ummade 31 mai faade ñalawma hannde kaalis yaltani taw en keddora 6 milliards 250 millions ɗum heddi e nder kaalis covid o 12 milliards 500 millions batte Afrique to suwa yettoto wolko arani taw non ko ara hay Europe ni heddi hay États-Unis ni heddi ko waɗɓe inscrire après le 4 mai après le 4 mai ɓen ha fin mai o ɓen kaalisaji mumen fotɓe wadde hen éligible ɓen garani en heddi 6 milliards 250 millions ɗo le ministre Amadou Ba ne waɗa invité ñanden e nder TFM o haali o wi ko 6 milliards 250 millions heddi nde ɓe keeɓi ɗum fof kala ɗo foti yeheede ɗo neldede koko neldete mais kaalisaji ɗi garani maintenant kanta condition ko wiyama yo compte uddire e nder mobile money ɗum ko hak ambassade o waɗi ɗum e comité o waɗi ɗum den décidé ɓe mbersana hen jomumen mais so tawi kanko o waɗi inscrire ko caggal le 4 mai walla le 3 mai caggal mum waɗi inscrire kanko e waɗɓe inscrire ɓe fof yoɓe pat ha liste goɗɗo o yalta ha somme goɗɗo oɗo mo yaltani taw e keesuji état o e ministére des finances ara affaire étrangère par ce que yettima affaire étrangère walta donc 6 milliards 250 millions ene heddi voilà ɗum woni question Mamadou Ba o appui mo président wi 50 millions aɗa andi avantage ɗum ɗo ko enen ko keɓɗen ɗon ko ala leydi nder Afrique badɗo ɗum wiide ne nelde seeɗi ɓuyɓe muɗum ɗum ɗo est ce que on kaalis ala ɗo foti naatde wasa addude caɗele wonɓe diaspora naaɓe ha tampina wonɓe toon ɓe par ce que aɗa haali wonko kalɗa ɗo joni nane mami rutto hen wiide an ka député diaspora eɗen gandi caɗele Afrique ɗe no mbayi ɓe ndewata luwa ɓe jiyata luwa so wiyama par an ko 2 billets joguiɗa est ce que ɓe ɓeydanani on caɗele ha yimɓe cikka wonko totte ɗon taw on tottaka on jiyata autorité ji est ce que on mbawa fiɗitade pelli toon assemblée nationale walla autorité ɗi
pawne tabal par ce que so wona ɗum wonko sikkete e dow mon ha enɗam bona taw yettaki ɗon ay ceerno aba mbeɗa sikki ko bonnata enɗam ko neɗɗo so welama bonnude enɗam tan bonnata enɗam mais mbeɗa sikki politique o kadi aussi fotani ruttinde men kadi ha wooda ko bonni hakkude meɗen par ce que politique ko gasata janggo e jaam sen kawroyi walla mi are wuuro ma mi faami daña kam ɓe jaadi par ce que kalis par ce que aɗandi jaafoɗa ay minen ko kalmi ɗo ko 2 billets par an ɗi ko kalmi ɗum koye nder DSTV e radio Sadio wona hande puɗɗimi ɗum haalde mais itali sa yimɓe woyti ɗo noon tan ko ɗum noon fota wonde an ko forfait mon poɗɗon ko jogade kalɗon leydi ɗi keppuɗon oɗon poti yaade hen kokke ɗon ha timma mbawon yiide sénégalais caɗele goni toon min ceerno aba mi yeehi Brazzaville ne jaami Point Noir fof mi yaha Brazza ummade Point Noir Brazza min nawata hooram vrai mbeɗa jogui toon jaarijeeɓe ene mballami noon mballami e jawdi mumen mballami kadi aussi e lelde nde mballami e ñamde mballami e déplacement ji ɗi taw kureji men Sénégal naaɓe wonɓe ɗon aɗa jarama mi yeehi Cameroun mi yeehi Douala 2 fois mi yeehi to en Yaoundé 1 fois mi yeehi Libreville noon e wuro wongo no wiyete kadi deuxiéme maɓɓe capital tawana Port-Gentil Franceville ko état nayimi toon mais mi nawi hooram Cameroun mi yeehi toon ɗum ko premiére test mbannon mais hikka taw min mbaɗi feuille amen min e madame Binte Seck min préparé pour ƴewde ɗo min mbawi rewde hamin keɓa laawol mamin jaa hen Angola min jaa hen Guinée équatorial min jaa hen RDC ɗum fof min mbaɗi programme mais covid o ko ari fof a wawi wiide aɗa huccire neɗɗo aɗa wiiɗum laawol walla ko ɗum min mbaɗi programme pour yiddeyaade amma noon koko min keɓata ko komin dokkate ko pour biyeji amen même somi hokkama biye mbiyetemi ko Dakar Point Noir ɗon haaji Dakar Point Noir ɗon haaɗi indemnité logement ala hen wiyete ko peut être que tu es commerçant là-bas walla peut être que ɗum joguiɗa toon mais goɗɗum ko Dakar Point Noir Dakar gasi ɗum ko min kalmi ɗum koye nder radio ngo kalmi ɗum koye nder DSTV yiɗɗo waddemi yiɗɗo wadde wiide ko salade ɗum walla mo ala hen yo haal mais min ko kalmi ko ko noon woori min kalni ɗum président Macky Sall 1 fois 2 fois min kalni mawɗo amen par ce que mawɗo amen nder assemblée ko président Moustapha Niasse min kalni ɗum nawatata konngol ngol koto président Macky Sall nam yomo député ji ma ɗi de ne jiiɗi nin jiɗi mais ko e nder budget o 2020 oɗo nde votete nde wonɓe min mbaɗi approché mbi ma mbaɗ min accompagné ma mbaɗa min accompagné mais so covid ari wonmo mbiɗa yo waɗe accompagné frontiére ko uddi e kadi so tawi rewi laawol e kalis woodi évaluation ngaji politique publique évaluation politique publique yonti kalɗo représentation diplomatique o mamin jaa kalɗo ɗo représentation diplomatique ala ɗo min ponno yaade min mbaɗana ko min dokke biyeji min jaaro mamin mbiye min iccage biyeji min jaaro ɗum koko so tawi o noddi madame Binte Seck mo haalamo ɗum noddi groupe amen won député ji amen diaspora ɗi maɗa kalam ɗum ne idée ji amen ni gonno ko so tawi moyen ji ngoodi so min ngara yaade tourné min ƴetta député par exemple Europe walla député gonɗo banggue goɗɗo min jaade mum toon min mbaɗa tourné amen kono noon so tawi noon moyen a hokkaka moyen ɗo jaaɗa ko joguiɗa ko ɗon tan mbatta limite tigi bandiraɓe diaspora naɓe on keɗima hono monsieur député honorable ko haali ko Aboubacry Gaïda o haalni on caɗele koɓe joguiɗe yidde wadde ha wawa wallude caɗele ɓiɓɓe fuutankoɓe sikki ala won ko haali pour yidde andude ɗanniyankoɓe wonɓe e ko fate diaspora o kala garɗo e leyɗele Afrique ɗe yo dogan consul wawa jagade corte consulaire hayso tawi ala carte séjour ma ɓeydo wallude wadde identifié wonɓe toon ɓe ko heddi ko nane haalino seeɗa sababu hono suka goto Sadel Nadio Samba aɗa wawi ruttade hen on seeɗa winoma ar hen sen gayni eɗen gandi ko 1 heure joguinoɗen en naati 10 minutes pour mbawen wawde waynade bandiraɓe voilà ko salminde bandiraɓe Sadel naɓe somi andi Sadel no fewi ko mawnam sehilam Djibril Konté min gennomo ko Djibril Konté mais Sadel wiyete ko Sammalal woni jaari men ɗo e Dakar Sammalal Konté
Kamalal Konte o woni ɗo e jaatige meɗen ɗo wonno e jinna makko caméra makko ɗi ɗo yamen kaw yaya e kappa kaw Mamadou ɗo e ɓe gonno e Pikine he finalement kanko Samba o fayi Afrique centrale kadi ɓe garmi Congo kadi Allah waɗi kadi min jindiri Congo min woni toon kadi jaatigam ko yidde tan ko yimɓe min anndano kam mami yaha hami anndoye Sadel walla hami yaha hami jogoo toon banndiraaɓe haɗelnaaɓe mais fof ko somi anndi Sadel hannde walla mi anndi sadelnaaɓe tan Samba Malal waɗi ɗum kadi mbeɗa ƴettamo heen no jagginirnoo min nde min gondi ɗo e collège nde nde kadi no jagginoo min nde min ngari min tawi Congo galle maɓɓe fof mbeɗa salmini ɗumen mbeɗa juurno ɗumen mbeɗa ñaagoo ɗumen kadi e duwaw honorable a weltanama feewi e hono ɗo e radio Sadel FM mbiyen DSTV en mbi kadi a weltanama bisimilla ma Sadel sikki ala koko jokki kala catal ngal dañƴa e Sadel ko Sadel naɓe fof ndendi e ma dernier mamou e ɗanniyankoɓe e wiɓe ɓe keɓani ɓe dernier mamou hankkadi ne mbawi goyndirde e bandiraɓe ene mbayni hojomaji men ɗi kuuɓi voilà dernier mot ko ɓe wiɓe ɓe keɓani ɓe tan ko yoɓe muñu so tawi kalis o yalti yoɓe ngandu kala baɗɗo inscrire inde mum no foti hebde ma inde mum yaltu hen ma hebde foti hebde ko so yalti so tawi heɓani inde mo yo waɗ réclamation ewa yimɓene kadi yo muñ kadi ganda kadi nder réseaux sociaux ji ɗi réglata probléme meɗen eyi réglata probléme meɗen 50 000 o ari ko tawi toon yimɓene ɓuuri tampude so ari noon ma wo ko jaggani jomumen kono yimɓe tawi ko tampere toon e nder Afrique centrale naɓɓe ɓe tampide e honorable aɓe tampi par ce que aɓe goyto no feewi toon eyi woytare nde en kaali ɗum ñanden e interview ji mbaɗɗen ɗi en kaali ɗum e yeeso ministre o en kaali ɗum e assemblée nationale hay e nder korka ka battino hande ministre o ari gonde ewa ko yimɓe yo pat ñande 6 milliards 250 millions waɗa viré e compte ministère affaires étrangères sentinima en kaalan bandiraɓe so kadi yalti kadi ko ɗo foti yaade ɗo e leyɗele ɗe fof kadi ma yaa hen chiffre uji dokkumami ɗo ɗi ko ministre o hokkuno kam ɗum nde ɓe nelli ko ministre o hokkimin ɗum nan ɗo mbeɗen jogui chiffre uji ɗi mbeɗa sikkini chiffre uji ɗi kadi yimɓe hewɓe kadi wonɓe nannoɓe nder chiffre uji ɗi kono chiffre uji global ɗi wattino ko nder réseau sociaux ji ɗi ko yettudema tan e yettude banam debbo goto nana France to kañum gadimi nande haala radio Sadel gaydenaɗo farmata ko bandam ko bandam debbo gueɗel gotel mi woɗi gayden ɓe fof ko bandiraɓe gayden ɓe fof ko bandiraɓe wonɓe worɓe ɓe fof ummade noon banggue haalayɓe ɗe ha wiyatma banggue demmankani nde garɗa tawɗa gayden walla ko bandiraɓe endam gotam kadi mbeɗa ƴetta kadi mawni meɗen collègue men honorable Demba Babil Sow baɗɗo ɓeyduɗo kadi gandodiral meɗen e softede kadi yaade e honorable hono Demba Babil Sow woni Demba Sow minen mbiyatamo Demba Sow wala ko denɗi men ko mawni men kadi ko jewrdiɗo meɗen kadi ko jingonowo leñol ngol no woodi ko yettude tan kadi yettudema annene par ce que wonde France mbaɗa installé o matériel mo mbaɗɗa installé fof kadi rutto kadi ɗemgal ma kadi aɗa haala pulaar kadi galkal takkani kadi aɗa liggono kadi wonɓe ga e Sénégal e wonɓe nder diaspora o enen gon yettudema kadi yo Allah nawru kadi émission e yeeso amin kadi yimɓeɓe kadi yo gandu gueɗe gotel so tawi en dentani on gonani neɗɗo goto ala fof ko mbawa en dañde en tampintu koye men tan eyi hay seɗen kuule ɗen koye nder dental seɗen dokke gueɗal men dokkeɗen gueɗal men koye nder dental kono noon ɓe jaaɗa fof hannde eɗen tan ɓuri serde kadi ɓeyden men tan ko caɗeele ñaagoɗen tan ko banndiraaɓe yoɓe tinno ɓe ndenta yoɓe tinno ɓe gonan neɗɗo gooto hay so weeɓaani yimɓe fof wondude neɗɗo gooto ɓaade kay ken fuutankooɓe ken haalpulaar en mbaɗen feere ko intérêt men waawa ardade intérêt ji keɓiiɗi Allah jarama a jarama honorable mi weltanimamo no feewi ɗo sikki ala en goppata hono Alassane Lumbal to Guijilon en mbaɗi calminaali ɗi fof hono Badara Mbo o weltanamo no feewi ono mouvement président yiɗɗo Fouta e kuuɓal en jiiɗino yaade ha Fouta caɗele Fouta en jiiɗo caɗele APR en tant que Benno Bokk Yakar kono noon bandiraɓe en mbawa dañjude fo waddude hen kono sikki ala ko daña hen ko tan ko beelemma mawɗo honorable Kalifa ma Allah toon hono diaspora o ballon sukaɓeɓe so tawi
kotol ngol e garol ngol fof so waɗi caɗele kadi yaade laabi lesɗi kadi ko caɗele sa dañi a wawa nawtude kadi a wawa joɗade sécurité ala a tanka ko onon Allah waɗi toon c'est pas facile noon weeɓani kono oɗon ñaaga no feewi feewi no mbalton sukaɓe wonɓe e diasporaɓe par ce que sikke ala so tawi ɓe toppitaka walla ɓe ballaka walla ɓe jiyani autorité mabɓe daari walla ene kaala ɓe kokketake respect hande noon gonɗen koye CEDEA o hande ɓe jogui possibilité wawde wonde e leyɗele he haaɓe mbawa foftade no ɓe jiɗiri ni so tawi noon ɓe jiyani daraniɗoɓe kono daari noon ko noon ɓeydon no feewi honorable député hono Aboubacry a weltanama no feewi min wima gayda bandiraɓe ɗum wonno komin gaddanno on bandiraɓe musidɓe tedduɓe en sikki ala min ñaagui on yafuya yo Allah hokku en walde jaam so wali yo ñallu so ñalli yo weetu assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu on jarama no feewi min beltanimama on assalamu aleykum wa rahmatullah gayda a jarama mi weltanimama